jam ñalle mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe deñiral jamma bela. hande eɗen goni e joyi korka wonande adinoɓe horde ɓe ko nayi kadi ha hande wonande wattindiɓe horde ɓe tawi ko 5 mars 2025 en garti ha hande e tara deftere nde gonnoɗen e dow mum wi hende islam e pinal fulɓe e musidɗo men ceerno Bacca Ba. eɗen natiri ɗo e ngal ɗo damal nayi diwal Qur'ana ɗemgal arab e daari ɓoyɗi. ko deftere Qur'ana woni hakkude walla ɓernde islam. hay goto wawa haalde haala islam tawa haalani hen deftere Qur'ana nde. gueɗe kewɗe islam ina waɗi luural ha heddi Qur'ana, walla kam ko famɗi foof luural hewani hen no fewi. hadisaji nulaɗo ina woodi hen looɗi, ina woodi hen ɗi cellani, ina woodi hen ɗi arabeɓe woɓɓe kaali gam ɓamtude ɗemgal arab e arambagal. sariyo kadi ko noon. laabi nayyi sariya ɗi ina lurdi e koye majji. honɗo imam Malik hawrani e imam Hanifa. wonɗo oɗone hawrani ha heewi e imam Safi. Safine to banggue mum ina lurdi e Abou Hanifa. hay e nder lawol gotol ina woodi hen luure ɗe gasata. yeru lawol imam Malik. jangoɓe ngolɗo lawol ina keewi hawrude e ɗiɗo konguɗi. hilaf koko luura, taraddud dengi denguinde, ɗawlani konguɗi ɗiɗi, tawilani tawilaji ɗiɗi. kono kam Qur'ana julɓe foof ina kawri e ko gandumi wonde ko haala Allah. holko woni Qur'ana e konguɗi goɗɗi? hoto konngol Qur'ana ngol seeka? won jagguɓe wonde konngol ngol seeka koye helmere arab ara firti ko janngude. ko ɗum waɗi neɗɗo wawa famde Qur'ana tawa janngani. ko ɗo pamaten fayida mawɗo gonɗo e simore adide jippade e nulaɗo garinde fuɗɗori ko janggo iqra. Allah yamiri nulaɗo rewnu ɗum e Jibrilu wimo yo janggo. gila nden faade e ñallude hande deftere Qur'ana nde ina jangue. saɗele ɗe kay ko beele ende faame. ko ɗo kadi mbawaten famde wonde famde Qur'ana wona hunde wemde no fewi ha tenki noon wonande ɓe gona arabeɓe. waɗi ɗum ko Qur'ana o tellina koye ɗemgal arab. famde ɗemgal jananal ngala muynani wona hunde newide. famde Qur'ana namdi ko famde e wawde ɗemgal arab guilay coñci mum, celluko mum, mahgol mum, kañum e tarih mum. so ɗum ala caɗele kewat. kono noon beele Qur'ana ina wawno wonde e ɗemgal gongal ngal wona arab. jabol mum ina laaɓi ko ala. nulaɗo nanatano so wona ɗemgal arab. yenti hen o haaldanno koye arabeɓe. nden noon so Qur'ana o arino e ɗemgal gongal ngal wona ɗemgal arab ma jiiɓo hono no fewi e koye Quraysiyankoɓe. so haalde gonga neɗɗo wawata haalde tan famodire ko yawi ko ɓewo jiidi ɗemgal. ko ɗum waɗi ayeji kewɗi gaari ina tindina wonde Qur'ana wawano wonde so wona e ɗemgal arab. sinno deftere nde tellinoma e ɗemgal gongal ma arabeɓe namdo hono yoɓe pirtani ɗum e arab. so en belama mbiyen ɓe jaɓatano ɗum boom. ayeji kewɗi gaari e tabitinde wonde Qur'ana o wawano wonde so wona e ɗemgal arab. ɗiɗo garoji ko yeru.
ari e nder Gurana e simore capanɗe 4 ay capanɗe 4 Allah wi somin mbaɗino Qur'ana o e ajam maɓe mbiyanno ko hannoma firtude ayeji ɗi e arab nden noon Qur'ana o ɗo adanɗo wawano wonde so wona e ɗemgal arab ngal ɓe pamata ari Qur'ana ha hande simore capanɗe 4 aye 2 Allah wi min mbaɗi Qur'ana o e ɗemgal arab beele oɗon paama haaldeteɓe ɗo ɓe ko arabeɓe Makka Allah jokki wi e simore capanɗe 4 aye 11 ina adi deftere nde deftere Moussa te nden deftere ko peewal e yurmede ɗum ɗo ko deftere gonɗude e ɗemgal arab e banggue goɗɗo Allah haali wonde o nulani nulaɗo so wona e ɗemgal yimɓe mum ko wonno e annabaɓe yawtuɓe ko ɗum woni ko tabiri e nulaɗo Allah Muhammad ari e Qur'ana e simore 16 aye 103 Allah wi min nulani nulaɗo so wona e ɗemgal yimɓe mum ha joni yidde tabitinde wonde Qur'ana o koye ɗemgal arab lamgal te kadi wona ko fifinda Allah wi e aya goɗɗo simore 16 aye 103 emin gandi tigi won wiyoɓe wonde jangguinimo kanko nulaɗo o ko neɗɗo mo ganduɗa ɗemgal mum ko ajam ɗum ɗo noon ko ɗemgal arab lamgal kaɗo haala noon addino caɗele kewɗe hen banggue goto yimɓe mbi holno nulaɗo wawirta haalde kaɗo haala e arab labɗo ceer tawa jillani no fewi e konngudi goɗɗi jananɗi yenti hen arabeɓe gowano hono kaɗo haala e nder coñci mumen kamɓe ɓe ganduno tan to banggue coñci ko jimri kono hono ɗiɗo daari juɓɓinaɗi ha yuɓɓi meeɗano andede e nder mabɓe ko adi nulaɗo ɗum ɗo ene jeeyno e ko addannoɓe sikkirade ko ɗum kadi wannoɓe wiide wonde nulaɗo ko yimiyanke ko bilejo e banggue ɗimmo ɓe pawi ɗum ko namdal kanko kam holno andiri ɗiɗo tawilaji leƴƴi ɓoyɗi jawtuɗi ɗi habrata ɗi e nder Qur'ana ɓe jabti koye mabɓe ɓe mbi ɗum ɗo wawa wonde so wona gotel e gueɗe ɗiɗi ma woni ko bilew ma woni ko jangguinede ko ngel ɗo gueɗel ɗimmel hefereɓe Makka ɓurno nangude ɓe mbi tan ko kaɗo haala noko wayi sañade e yuɓɓude ni nulaɗo wawatano so wona jiggade ɗum e nokku goɗɗo walla e neɗɗo goɗɗo te oɗo neɗɗo ma woni o wona arabe walla ko arabe jannguɗo daari kañum e tindi leƴƴi goɗɗi ko ngoɗo miijo duñoɓe gonɗinde wonde nulaɗo ina joguino neɗɗo goɗɗo mo wonano arabe ko oɗo longuintunomo haala ka caggal ɗum ko kanko firtanno ɗum e ɗemgal arab inde oɗo neɗɗo noon ina luura to banggue anduɓe dartul islam won wiɓe on wiyateno ko jabru ko nasrani o wonno won joguitiɓe wonde on kay wiyateno ko ayru ayhu ko baylo o wonno jannguɗo ganduɗo tawreto woɗɓe mbi ala on ko sagata gorko jeyaɗo e leñol biyetegol muqirata ko jannguɗo no feewi defte ajam
ɓe hen kadi mbi ko sagahaɓe ɗiɗo nasraniyankoɓe anduɓe tigiri ndi defte mumen. heddiɓe mbi on kay wonano so wonano salmanil farisi. salmanul farisi lural ngal haɗani ɗon tan. so tawi on ɗon neɗɗo jangguini nulaɗo tawilaji darti tindi leƴƴi jawtuɗi ɓoyɗi, holno nulaɗo tafiri ɗum e ɗemgal arab ha yuɓɓi. kanko mo yirano bindi, wona ɗemgal makko ngal o muyni ngal, ala ko haali kam ɗemgal gongal. ko kanko woni annabiyu al ummiyu, annabi human binne. al ummiyu e ɗemgal arab firti ko mo yita bindi, mo windata tarata. aradeɓe mbi mahwul ummiya momtude human binnagal. ɗum ɗo ko hen miijo wongo ina woodi. gon ɗon noon etoto ko tabitinde wonde nulaɗo kay ina yiyanno bindi no feewi boom. so wonano ɗum Allah wiyatanomo yo janggu. holno neɗɗo mo yiyata bindi yamitta yo janggu. Allah wimo simore ƴaɓɓara simore capanɗe 96 ayejo 1 ha 4. Allah wimo janggu inde joome mo ganduɗa ko kanko woni tawɗo. o tagi neɗɗo e heɗɗere. janggu ko joome ɓuuri teddude, ko kanko andini ummorade e kuɗol, ko kanko andini neɗɗo ko andano. jogiiɓe ngoɗo miijo ɓeydi hen wonde Allah haaɗi nulaɗo windude. mo yita bindi holno windirta. Allah wi nulaɗo e nder simore ha hande nder Qur'an, e nder simore 29 ay capanɗe 4 hoto windir ɗum jungo ma ñaamo, sa waɗi ɗum bonnoɓe cikkito. kono noon alay saago namnoɗen ɗiɗo tawilaji e daari e nder deftere Qur'ana nde, holko ɗi goni, holko ɗi jahat, holko ɗi kalata. jaabongol tan ko yoga e majji jangtoto ko darti annabaɓe israiliyankoɓe ha tengti noon e dartol annabi Moussa. tafsiroɓe fouta ene kewi wiide annabi Moussa so dawani tan o hirdoto. ɗum firti ko so darol makko arani subaka tan arat kihiɗe. nde wonno annabaɓe yawtuɓe ɓe foof ko bani israilien, ko bani israili en, ko daari mabɓe ɓuuri jangtede e nder Qur'an. ɗum ɗo anduɓe tafsir Qur'ana ɓe inniri ɗum ko israiliyat. ɗum firti ko israiliyankoji. ɗum ɗo laaɓata sanne ko nde neɗɗo jangi tawret e injil ha tengti noon e adande nde. e nder nde ɗo deftere hono tawrete ma en taw hen no aduna o tagira. Adama e joom suudu mum Hawwa e no ɓe ndiwira aljanna saabu gofol mabɓe. dartol annabi Moussa miñi ko Haruna hakkude mabɓe e Firawuna Ramses ɗimmo. Daruna e Hamama ko noon ni Yusuf koyɗol makko. caɗele hakkude makko e ɓiɓɓe bam makko en. Nuhu e ɓiɓɓe mum tato. Yaquba, Lut e yimɓe mum ɓe ganduɗa worɓe ɓe jiiɗa leldade e rewɓe, jiiɗi leldade tan koye worɓe hono mumen. Ibrahima e ɓiɓɓe mum ɗiɗo hono Ismaila e Isahaqa. annabi Dawda e ɓiyum Souleymani, halfunoɓe yimɓe e jinneji. ɗiɗo daari foof jangtowol majji sertani no feewi e nder tawrete e Qur'an. daari e tawillaji goɗɗi ina ngoodi e nder Qur'ana tawaɗi gona israiliyankoji. ɗiɗo ko daari grec walla Rome,
wonni yaaɓe handi wonde ɗiɗo tawilaji ko luɓaɗi ko eggadi e banggue goɗɗo ɓe mbi so tawi tawilaji guereƴen ɓoyɗi ko wayno Zulqarnayni joom gallaji ɗiɗi hono Alexandre mawɗo walla ashabul kafi hono yimɓe wimbu te kanji gadi ɓurano tawar ko wonɗo nelaɗo eggiɗi ko ɗum ni addanno hefereɓe makka tumdemo wujjudeɗi walla jogade goɗɗo mo wona arabe mo ina jangguina moƴi won wiɓe ala daari ɗi e tawilaji ɗi wona luɓaɗi walla gujjaɗi jangtadeɗi e nder ɓurana wona hunde hawnide no fewi gati ɓurana ari tan ko siftinde innama aade ko yawti waɗi ɗum ko neɗɗo ina yawi yejjidde so siftintaki o waɗat bone tenkini ɗum ɗo ko wotere e inde ɓurana ko zikru zikru woni siftorde Allah yamiri nulaɗo yo siftintu gati ɗum ina nafa gonginɓe ɓe so hefareɓe makka tumino wonde nulaɗo ko jigguiɗo ko haalanno ko won jagguɓe wonde nulaɗo haalano so wona ko yimɓe foof ndendi kala tan nde nulaɗo haalno ko faati e ɗin ɗo daari eɓe kewno wiidemo oto tampini yimɓe ɓe way ɗum ɗo wona so wona tawilaji adiɓe gonga labɗo ceer adiɓe sakkiriɓe foof ko bani adama en ko gonga kadi wonɗoɓe ceerti kono koɓe ndendi ko ɓuuri hewde ɗo pucci dogar e deftere makko wiitende le Coran et la culture grecque ɓurana e pinal grec ceerno Oumar Sangaré e tima andinde wonde ko ɓuuri hewde e daari ɓoyɗi e windere nde koko renda o rokki yeru dabɓo darol no aduna o tagirani tampere neɗɗo ñalawma battidiɗo ñawore lakara e ko nandi hen ɗiɗo daari foof ina jangte e defte tawrete injil kañum e ɓuran ko noonne e deftere misiranaɓe adiɓe wiitende le livre des morts deftere maaɗi ete no ɗi jangtorani e ɗeɗo foof woɗɗodirani ɗum ɗo haɗani ɗo tan e nder diineji misiranaɓe adiɓe so neɗɗo maayi ummitima o ñawete ñawore nde ko defte ɗiɗi o tottete wotere nde o foti jaɓɓirde ɗum ko jungo makko ñaamo ɗum firti ko malama e hasbore makko wonde nde o jaɓɓirta ɗum ko jungo makko nano ɗum woni o boorama o jogori nadde ko jeygol ɗum ɗo ari e nder ɓurana e nder simore capanɗe 64 ayeji 7 ha 12 kala tottiraɗo deftere mum jungo mum ñaamo maw hasbe hasbore newinde o rutto e koreji makko omo welti kono kala tottiraɗo deftere mum jungo mum nano maw wi feere makko boni ngati o jogori nannede ko jaygi garten e yimɓe wimbo ceerno Oumar Sangaré wi wonde ngolɗo darol ina tawe defte philosophe grec en ɓoyɓe e nder ɓurana noon darol mabɓe ngol ko ni yaari ko sagataɓe worɓe doganno lamɗo goto toñowo Allah e mabɓe hulde lamɗo ɓe naahi e wimbo ɓe goni toon fodde duuɓi 309 ɓe tawno ɓe gandano wono ɓe cikki ɓe goni toon ko dummunayel daɓɓel ɓe gandi ɓe ɓooyi e wimbo ngo tan ko sanga nde goto e mabɓe yalti yeehi jeere nawori kalis moɓe jogui noon ko nden ɓe kabra wonde kalis on ɗon
natti huterede nden ma won duuɓi temedde jawtuɗi. ɗum ɗo wona tan wonaniɓe kaabis kono kadi ko kaabis wonande kala cakkitiɗo ummital kala cikkitiɗo ummital ko ngam dallinorade wonde ummital ina woodi addi jangtugol darogol. Allah wi ɗum ɗo ko kaabis amen. e nder Qur'ana ha hande simore 18 aya 9 beele aɗa sikkiri wonde yimɓe wimboɓe jiya koye kawisaji amen. beele aɗa sikkiri yimɓe wimboɓe raqin jiya koye kawisaji amen. raqim inde nokku wimbo ngo. darol gongol gargol e nder Qur'ana kewgol fayida no fewi ko darol lamɗo goto debbo Afrique najo o laamino ko leydi mbitendi Saba o andira e nder islam ko Bilqis. Allah e makko lollude e nder dartol Qur'ana innirimo ko simore capanɗe 34 ko lamɗo debbo mawɗo kanjo o wonno o wurno ko leydi ɗo Éthiopie woni hande ɗo. nden annabi Souleymani nani haala makko doole makko e ngalu makko ina haale tafi kono mawngu. caggal ɗum o tacci maayo woɗewo ngo o tawimo leydi makko. e nder darti Afrique wiyama ɓe ndesodiri te koye ngal ɗo dewgal lamɓe Éthiopie andiraɓe dartol les rois de roi hono lamɓe jalti. Qur'ana wi lamɗo e yimɓe mum ndewanno ko nangue. ari e Qur'ana simore 27 aya 24 mi tawimo kanko lamɗo Bilqis e yimɓe makko eɓe ndewa nangue ga Allah. seyɗane yonnaniɓe golle mabɓe faliɓe e lawol peewal kamɓe ɓe gona fewoɓe. Qur'ana haɗani tan e jantade koɓe ndewanno eno annabi Souleymani tawriɓe ni. o sifima leydi mabɓe e ngalu mum. e nder Qur'ana ha hande simore capanɗe 34 aya 15 Saba noon e yimɓe mum ina jogino koɗorɗe kawniɗe sanne ngati eɓe jogino sardiŋaji bang yo bang ñaame e arsugu jommon mantemo leydi belɗi ko kanko jeeyi ko kanko woni jomiraɗo jafotoɗo. garten ha joni mbiyen wonde so Qur'ana habri wonde tawilaji tindi leƴƴi ɓoyɗi e yimɓe yawtuɓe ko wayno gueroɓen romen misiranaɓe Éthiopinaɓe wona hunde hawnin no fewi sanne. ko ɗum waɗi ko Qur'ana ina wawi teskede wonde ko nelal kuttidingal dendagal windere nde. nden noon kala leñol ina foti wawde yiide hen hoore mum. ɗum ɗo woni ko windiyange wittiyanke ceerno Oumar Sangare gonɗini o wi so haalde gonga Allah gila dawa dawi huccinta nulal mum koto innama aade e nder dartol. nelal makko jamirowal ko moƴƴi kaɗowal ko boni ko gotum ha abada hay sinno noon to dowto ina serti seeɗa. joni noon en jii wonde Qur'ana ko ɗemgal arab lamgal cer. Qur'ana jankima ɗum laabi kewɗi sanne. en jii kadi wonde daari kewɗi wonande leƴƴi ɓoyɗi jawtuɗi jangtama hen. yenti hen Qur'ana ko deftere walla ko nulal kuftidingal. leƴƴi aduna ɗi foof no didorino eɗi poti wawde yiide hen koye majji. ko ɗum ɗo saabi daari ɗi tindi ɗi kañum e tawilaji ɗi. ko ɗum waɗi anduɓe hewɓe ina nangi wonde haadi ko ni woori
konguɗi ɗemɗe janane mbasa ha nadde e jillude e nder ɓurana hono no daari e tindi leƴƴi ɓoyɗi naatiri hen ni. ɗiɗo konguɗi garuji ko luɓaɗi ɗi gona arab. goo zanjabil, ɗiɗi firdaus, tati iblis, nayi buruj, joyi urun, jeegom ustur, jeeɗiɗi usus, jeetati aslama, jeenayi barak, sappo tafsir, sappo e goo hablun, sappo e ɗiɗi adnun, sappo e tati jahannama. ɗum ko professeur Oumar Sangaré haali ɗum e nder deftere mum Oumar Sangaré e nder deftere mum nde kalnoɗen nane wiitende le Coran et la culture grecque, kelle 121 e 126. ina wawi ɓeydede e ɗum ɗo inɗe annabaɓe e diineji asmaniyankoji: yeru tawret, injil, Moussa, almasihu e ko nandi hen. ɓurana noon ina hawra wonde ko haala Allah tellinaka e nulaɗo Allah Muhammad mo jamme kisal ngole mum ummorade malika Jibril. haala ka ina fecco e pecce ɗiɗi. hen feccere ko cimoje jippiɗe Makka ummade hitande 610 caggal jibinede annabi Isa ha heeɓi fergo nulaɗo ko kanje mbiyete makkiyankoje. feccere ɗimmere nde ko cimoje telliɗe Madina ummade 622 ha yetti sankare makko e hitande 632 ko kanje ngoni madinayankoje. won joguitiɓe wonde ko ɓurana rendina waɗa deftere wotere ko ɓooyani no fewi. caggal sankare nulaɗo ko juuti hewɓe wondunoɓe makko joguino ko ɓurana mumen keeriɗo adduno ɗum nden defte koye juuɗe bindeteno mbanjire care e dow ɗum kala keɓɗo hen kañumne wanjiro ko windira jungo noon hen sahaji ina juume. saaha goɗɗo jomum ina wawi ɓeydude hen ko alano hen walla usta ko wonno hen fawro tan koye yidde jomum, gandal mum walla ha tengti e nundal mum. ko Aboubacry foof adi e taade rendinde ɓurano e saaha mum caggal makko Oumar jokki kono koye yonta Ousmane gueɗe ɗe puɗɗi timmude ko ɗum addani kaamilo innirede al-mushaful Ousmane hono kaamil Ousmaniyanke. ceerno Oumar Sangaré wi koye hitande 878 caggal jibinede annabi Isa fodde duuɓi 246 caggal sankare makko kanko nulaɗo mo jamme kisal ngoni e makko nde yimɓeɓe puɗɗo dañde kamil ɓurana gadano bindiraɗo junggo timmuɗo. so tawi noon ko kamil tappiraɗo machine ɗum ɓooyani hay seeɗa koye wattande temadande 18 waɗa. so ɗum foof yawti beele ɓurana ina habra ko arata e konguɗi goɗɗi beele ɓurana ina andina yimɓe ko wirni hewɓe e funnaguiyankoɓe goni les orientalistes ɓen ko tubakoɓe chrétien ji jangguɓe arab ha mbawi janggue diine islam no fewi bindi hen ha heewi. ɓen ɗon funnaguiyankoɓe ne joguiti wonde ɓurana meeɗani haalde ko arata walla ko arani taw ndennede annabi prophète e miijo mabɓe foti habrude ko arani taw
ɓe mbi hay nder Qur'ana Allah wi hay goto anda birnini so wona kañum. Qur'ana kay fadata tan ko ha hunde kewa yimɓe paw hen guiri mumen nde aya fuɗɗo tellade. ɗum ɗo wona annabagal kono ko nodditade annabagal. kono wonɗo laaɓi ceero wonde Qur'ana habri ko arata te ɗum haala koye simore Rum. Qur'ana wi simore 3 ayeji 2 ha 2 alif lam mim. Rom en poolama to waɗɗani leydi caggal foolede ɓe maɓe poltu caggal duuɓi seeɗa. ɗum ɗo tabiti e nder dartol galle laamu Héraclite Byzance foolanomo te ko Perse en polnoɓe caggal duuɓi seeɗa ɓe polti Perse en. ɗum ɗo wonno koye hitande 627. Perse en polno Romnaɓe koye hitande 614 walla 15. duuɓi 6 pawri hen Romnaɓe polti Perse en e hitande 623. ɗum ɗon ha hande ko professeur Oumar Sangaré haali ɗum e deftere mum nden ɗon kalnoɗen nane e hello 57. deftere makko wiitende le Coran et la culture grecque, Qur'ana e pinal grec. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi. Allah jarama on jarama.